assalamu aleykum hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ya Piindi TV bisimilla mon e roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañte kala saaha huccide mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka talata hannde ko yiɗoni Allah waɗanen jaam goto fof salminama inde ko noon manama jettoɗe seerenɓe min jettaka e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna fof mboɗo holla en caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal no subaka fof ko ɓuuri tengtude e jayndel ɗi ne jeeya e oɗo sommet woni dental manggal ganduɗa haalata koye banggue libéraux ji Afrique Europe e banggueji goɗɗi kamɓe fof noon dentiɗo e diwan mo Dakar ma en gari hen goɗɗum woni plainte mo ganduɗa kanko Ousmane Sonko nawino ɗum to ɓeɓe ganduɗa ko kamɓe goni ardiɓe CEDEAO ɗum ɗon noon ma en gar hen eko yiɗi hen ko ha tengte gueɗe drogue tettade e koppareji ganduɗa ko faux billeji joni joni wonta sallahu lamɗo jaɓɓi noon tigui hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe gudditiren jayde gendire Le Soleil jayde Le Soleil on ndi darde gardiɗo leydi ndi ɗum ɗon noon koye somme kalannoɗen joni banggue tan libéraux ji ɗi Afrique Europe e banggueji goɗɗi ɗum ɗon noon ɓe ndenti tan gam yewtide ɓe mbi noon kanko gardiɗo leydi ndi noon o suuti konnguɗi makko kay e tirnude ɗum hono saaha foof no waɗirta ɗum e nder Afrique e tan walla ko ganduɗa kañum fayi e gueɗe Afrique eko nawrata ɗum yeeso e oɗon somme garen ha joni jayde Sud Quotidien ha joni koye gardiɗo leydi ndi keddotoɗen kanko président Macky Sall ari noon ha joni tan e wiide yiyete ɗum kay ko noddago walla tan erago kanko gardiɗo leydi ndi waɗi fanude tan e wiide yo jaam yo dirigeant ji jahate jaam kono kadi yoɓe ndentuɓe gona gotum saabu ɗum woni ko wallitta ɓe ɗum noon kala ko fayi e banggue terrorisme banggue karele banggue dukoli e nder leyɗele ɗe ɗum kay ne wawi tigui haɓede haadi ɗum haɓede noon ma jaam tan wona saabu ko jaam ɓuuri foof ɗum noon gareni jayde Le Témoin oɗo subaka kañum ari tan ko wiyede Macky Sall kay rutti teddugal maître Abdoulaye Wade ɓe mbi tan ko Macky Sall rend hommage à maître Abdoulaye Wade ɗum noon o ruttimo teddugal e tan libéraux ji ɗon saabu ne anda kay kanko maître Abdoulaye Wade ene jeeya e mawɓe libéraux ji ɗi e aduna o wiyetake tan Afrique kono ɗi aduna o foof saabu gadduɗo maître Abdoulaye Wade fof ne andi ko libéraliste ɗum ɗon noon ha joni tan kanko gardiɗo leydi ndi ɓe mbi tan ko kamɓe libéraux ji ɗiɗo noon ɓe ndenti kay gam tan ruttude teddugal maître Abdoulaye Wade darde muɗum eko ganduɗa waɗi ɗum e banggue libéralisme ɗum noon woni tan konnguɗi ɗi ganduɗa ɓe gari hen e oɗo subaka ɓe gari kay ha joni tan e tan ko wiyete fournisseur uji médicaux kamɓe noon ɓe mbi tan ko aɓe caali tigui milliard uji capanɗe jeeɗiɗi e goho ɗi ganduɗa ene fawa tan e junggo ACD gam tan wawa sodde matériel uji walla gueɗe ɗe ganduɗa fayi koye banggue cellal ɓalli ha joni tan ɓe mbi ko ɗum ɗon yo ƴewte saabu ɓe jaadani hen garene jayde alerte quotidien noon keddotoɗen koye sommet o ha joni tan ɓe mbi président Macky Sall kay wi tan ko état européen ji yoɓe jurmo état ji Afrique ɗi beele tan ɓe kay ma mbaw yitude koye mumen ko faye tan banggue ñamale banggue financement ji yoɓe ƴewtu ɗum no fewi saabu ɗum ne heewi addande ɓe caɗele garene jayde li quotidien noon kañum noon ari tan ko waylude kañum ari tan koye Abdoulaye Sylla ɓe mbi noon oɗo saaha kanko mo joom C50 o darima kay gam tan wallide rewɓe ɓe ɗum ɗon noon ɓe mbi tan koye foire mawɗo dañoɗo toon to Yelen o holliti toon koyde makko kono noon wadde feere ha consommation locale wawa yarude yeeso kono yimɓeɓe ne mbaɗa consommé ko ganduɗa ko kañumen jeeyi ɗum noon woni konnguɗi makko kanko Abdoulaye Sylla e balle e baɗeɗe ganduɗa o waɗi ɗum faade rewɓe ɓeɗon garene jayde Les Échos on ji Ousmane Sonko e jonde muɗum ne joppi feɗendu ɗum noon ɓe mbi tan ko Ousmane Sonko réclamé ko tolne ujunere e temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi milliard uji ɗum noon ɓe mbi tan ko avocat ji makko ko ɗum tigui nannuno e tan nde ɓe mbaɗata plainte moɓe faade cour justice mo CEDEAO ɗum ɗon noon ɓe mbi tan koko tolne temedde jeeɗiɗi e capanɗe joyyi milliard uji ɓe mbi tan ko wi ko to banggue réparation e matériel walla mbiyen to banggue réparation e moral faade hoore makko ko ɗum tigui ɗeɗon koppare jogorno faade kono kadi e temedde joyyi milliard uji ɗi ganduɗa ko dommage et intérêt ɓe mbi
faade makko ha joni e temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi million ngaji ɗi ganduɗa kay o wi kanko dommage intérêt faade ya yimɓe galle makko walla famille makko e tan fawa e dow moɓɓe e banggue injustice ɓe mbi tan kamɓe cour mo oɗon noon ɓe mbi tan ko ɗum ɗon noon koɓe ruttinɓe ɗum caggal walla koɓe riwɓe ɗum kamɓe cour mo CEDEAO garen ha joni jayde besbi le jour noon hande ari tan koye banggue central uji syndicat ji ɗi kamɓe ɓeɗon ɗon ɓe darima tan ɓiɗon central uji gam tan wadde ko fayi eko wiyete yete élection ji moɓɓe kamɓe noon ɓe daari oɗo saaha kay gam wawde wadde élection ji ɗiɗon ɓe mbi noon ko 12 e lewru décembre foti dañde ɗiɗon élection ji noon kanko Mballo Dia Thiam o wi tan ko kanko woni mandataire kono jogorɗo kay wadde succédé walla jogorde tan wadde remplacé oɗo mo ganduɗa woni Sidia Ndiaye ɗum ɗon noon ɓe mbi noon enjeu ji kewɗi nani hen saabu ɓeɓe ganda woni conseil économique social et environnemental e ɓeɓe ganda kamɓe goni au conseil collectivité territorial IPRES et CSS kamɓe ɓe noon subvention ji ɗi ganduɗa kay waɗama hen walla moɓe poti daranade ɗum faade tan ɓe mbi ko temedere jettiɗa foof sappo ene foti yaade table négociation ji 20% woni taux de syndicalisation ji jogori faade ɗum noon woni ko ganduɗa ete kamɓe ɓeɓe ganda goni yete jayde besbi le jour ɓe garti ɗum tan banggue question central garen ha joni jayde tribune noon oɗo subaka wi tan ko to banggue kay docteur walla mbiyen to banggue cellal ɓalli e nder leydi meɗen walla banggue safrugol ɓe mbi ala ko ɓuuri ɗum rafede saabu noon koɓe ƴewtidi ko woni matériel uji ganduɗa ene heewi ngakkude te kadi hôpitaux ji ɗi ko warata ko ɓuuri hewde ko safrata saabi ɗum noon ko matériel uji ɓe poti dañde ɓe dañani caɗele ɗe ganduɗa e ngakka ko heewi aɓe ngakkira ɗum ha tengti e safroɓe ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon heewi addude caɗele ɓe garti tan e milliard uji 2 francs CFA ɗum noon ko biyeji noir ɗi ganduɗa yete kay tettama toon to diwan mo Keur Massar ɗum ɗon noon ko koppareje ɗe ganduɗa ene tolni milliard uji 2 koye biyeji noir wonno garen e jayde l'observateur noon ɓe gari tan koye enquête mo ganduɗa waɗama faade tan e tonuji tati cocaïne koccade e nder maaje meɗen kadde ne wone bateau ɗum ɗon noon kamɓe sappo wonnoɓe hen ɓe noon ɓe nanggama kono ɓe mbi kay won ɓiɗɗo mo ganduɗa ko goto e tan président ji e guure taariɗe men ɗe woni sous région o goto e ɓiyum innitama hen inde muɗum faade oɗon drogue ɓe mbi noon chef opération o noon kanko oɗo saaha kay woni oɗon ɓiɗɗo président mo inde muɗum kay suuɗa ɓe garti kay e téléphone uji 18 keptade mo ɓe carte satellite goto GPS ordinateur uji ɗiɗi ɗi e tan koppareje tawade moɓe so tan wirtima tonuji tati drogue tettade juuɗe mabɓe garene jeyde stade coftal ɓalli ha joni garene Sadio Mané darde muɗum ɓe mbi kay ɗo joni mo jogori ɓurde tinnude koyɗe kanko ɓiɗɗo Bambali oɗo saabu noon mo wat match mo ganduɗa Ronaldo tawetake ɗum te ɗum noon kanko jogori wonde chef e nder tan match oɗon gartene sukaɓe meɗen rewɓe kamɓe ne fettoɓe kamɓe ɓeɗon noon hande aɓe jogori tan dañde match so waktuji 16 yoni woni 16 heures ko hakkude mo ɓe Égypte wonta toon to diwan mo Maroc ko wayni dañata garene jayde suñu lambu uddata damale oɗo subaka banggue lamba noon on ji B52 ne tan hippi horde hoore ne huccite oɗo mo ganduɗa kanko kay woni regreg ɓe mbi noon B52 duuɓi capannayyi e jeeɗiɗi e oɗo guel ɗo cukalel gorel dañguel duuɓi 31 kamɓe ɗiɗo ɓeɗon kay jogori huccidde ɗum noon woni ko ɓe gaddi e oɗo subaka hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe joni gudditen hello wongo so Allahu lamɗo jaaɓi noon tigui hettiyankoɓe yeeɓinkoɓe garani jayde tribune e oɗo subaka hande e hello men wongo ko ganduɗa addi ɗum wiide tan la santé un secteur à l'agonie woni tan banggue safroɓe walla banggue kala ko jogui banggue hôpitaux ji eko way noon ɗon kay to banggue cellal ɓalli koko ganduɗa ko kamɓe ɓuuri rafede rafaɓe ɗum ɗon noon
hande jogiiɓe malade walla jogiiɗo malade naate hôpital hande ne wawi settade ɗeɗon gueɗe saabu hande hewɓe ne jogo malade mumen soit wonay ambulance soit wonay nder oto rono nawa hôpital wiye place ala e hôpital o saabi ɗum ko lecce keewi ndonoɗa aɗa yiilo place aɗa yiilo yo place ha neɗɗo hawra e sati wasa fittandu muɗum walla o nawe hôpital mo ganduɗa wiye radio ala scanner paani ko ganduɗa kañum woni échographie paani walla ala éco machine échographie wona ko ganduɗa kañumne ko gueɗe gaɗɗode caɗele saaha ko ɓuuri hen hewde hande ko ƴewtinda e hôpitaux ji ɗi hôpital ngara mbiyeɗa ala scanner naggam kono ya e clinique naggam mbaɗoya toon scanner o neɗɗo yaaha e clinique mo ganduɗa toon foti wadde radio walla toon foti wadde scanner yoɓa so famɗi ha famɗi ujunnaje 10 fayi dow ene waɗi yoɓoɓe ko ɓuuri ɗum tagui puɗɗorima ujunnaje 10 fayi dow saabu noon ko gueɗe ɗe ganduɗa hande ne muusi e ngal ɗon banggal hôpitaux ji ɗi ne gakki banggue infrastructure koɓe tugguɓe koppi oɗo saaha koɓe dicciɓe koppi oɗo saaha saabu noon saabi ɗum ko caɗele ɗe ganduɗa ine taariɓe gueɗe ɗe ganduɗa ene ngakki hen e tan say to banggue safroɓe ɗeɗon caɗele fo ne wone nder hôpitaux ji ɗi leeliɓe fodɓe safrede walla fodɓe waɗanede intervention jooɗo ko timmi lewru walla ko foti ene fada dañde place ha waɗaneɗe ɗon gueɗe hande ina muusi nder hôpitaux ji il faut ardiɓe ina jaaha hen ne ƴeewa situation ji ne ɓaɗo malade uji ganda malade o guila holnden are hôpital o ko haaɗi ɗum safrede walla ko jogui ɗum guila nden ha joni ɗum ɗon fof ko gueɗe ɗe ganduɗa hande woni koye juuɗe laamu ɗum ɗon noon leyɗele meɗen afrique ko ɓuuri hen ƴewtidede ko woni to banggal politique ɓurata rewede ha woro ha won gueɗe ɗe ganduɗa wayanno majji walla ko way noon konngudi gardiɗo leydi suutuno wiide hande saaha foof e débat oɗon keewi liɓede tawa ko ligga nanɗo hane ha woro haaletake walla on kalata ɗum ɗum ɗon fof woni gueɗe ɗe ganduɗa koko jaari woppidde hakkille saabu hande so neɗɗo yima kaari waɗani ɗum walla waɗani ɗum aɗa foti joɗade mbiya ɗum waɗi ɗum hôpital sanggam naggam nawama toon hôpital sanggam ne ngakki naggam kono naggam nawa hen wona débat ji ɗiɗi ɗi ganduɗa ma wod ko hocca hen kono kadi ma wod ko naftora kono so tawi saaha foof ko ƴettodirde bamma ɓuuri babam ko babam ɓuuri bamma ɗum ɗon tan joɗorte e débat ji ɗi wonat ko ganduɗa hawnoto ha ko ngakki ko andetake eɗo tolna e ko way noon hettiyankoɓe heeɓiyankoɓe ɗo guddirten ruɓɓindu jaydeli meɗen tottude wonadi gongol ɗeɗo balɗe tan on jii toon to diwan mo joom elle wonno hedde toon woytotoɓe wiyoɓe to banggue ɓe ganduɗa ina dañi caɗele rafi rein uji ine gondi caɗele no fewi saabu jiyani safroɓe ɗumen ɗum ɗon tan ko yeeru yo Allah waɗanen jaame kisal hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe waɗana en cellal saabu cellal woni neɗɗo bani moon debbo Aissata Ndiaye wonno heeɗanen to banggue caméra ko Djiby Dieng to montage ko Ali Fall ononne yiyande moɗon ina faaɗe to banggue commentaire uji ɗi to mi wimon noon subaka fo Aissata Ndiaye ɓornata ɗum ko mawɗo création so jiiɗi baadi ni noddoton koye 77 550 37 59 woni numéro mawɗo création dañon toon comci bebɗi kono kadi timmuɗi ha gongol so Allah lamɗo jaaɓi